En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko wela waɗa laato. Dokkuɗo en fartaŋŋe hawrude hannde, nde tawnoo hadiis fulɓe ene wiya, hay haalde joofna, ko e rokkeede jeya. Hannde ko dewo, 28 lewru colte, woni ɗiɗaɓuru, hitaande 2021. Tawi ko ɗo e haalirde Añam, ɓamte pulaagu Añam Yereyaaɓe. Ene to karallaagal to Aissata Diallo debbo ngenndi, wondude Aminata Siré Basum, Basumel Bandu Boolo. Tawi ne huufani en haalirde nde Laamtooro Sal Abdul Toksel mo Ndulumaaji Dembe Funeeɓe. Saare Hamme e Nammaade Juugel e Falo Salli, townde tomborde, ngabbirgel jumooɓe, tellirgel suppooɓe. Tawi ko e yeewtere men wiyeteende Ngaska Jamma, oɗo laamɗo biyetenooɗo Nalla. Tawi kadi ko deftere musidɗo men Yaya Sarr, walla mbiyen Abdullahi Sarr, lollirɗo Yaya Sarr, gorko mo Bagay Combe Lombe Wudda Jura Arna Ƴogoɓe, walla mbiyen Añam Coɗay. Goram, sen mbiyi Añam Coɗay, hakkillaaji meɗen ma ngarte mawni men, giɗo men, sehil meɗen Kalidou Ndiaye, walla mbiyen Kalidou Mberi. Yurmeende Geno yo wone makko, kanko e maayo juulɓe. Baajotonooɗo, cuusnannooɗo, ballannooɗo, muññikinantonooɗo miñiraaɓe muɗum ɗo e ndi ɗo ngenndi Espagne. Ne waajo, eɗen nganndi ko ngoppuɗen caggal, jala watta heen goram. Kono aduna ko jalna wayna, yurmeende Geno yo wone makko, kanko Kalidou Ndiaye, kanko e maayo juulɓe. En njejjitta oɗo kikiiɗe aljuma haa ndawen ngabbuɗen mo. Ko noon woni aduna. Ɗum noon, en ngarti e nde ɗo yeewtere nde ngannduɗaa ko Ngaska Jamma. Oɗo laamɗo biyetenooɗo Nalla, laamɗo mo ngannduɗaa keñaninooɗo dañde ɓesngu, nodda wileeɓe fodde 100, gila to sarooɓe ceede haa e waɗooɓe ramli, yo ngar ƴeewan ɗum mbele ma dañ ɓiɗɗo. Oɗo laamɗo joginooɗo bileejo mo ngannduɗaa ene wiyee Demba Ñalil, mo ngannduɗaa henna kala ko haalno ɓe njiiri gite maɓɓe, mo hoolino e nguurndam makko. On Demba Ñalil maayɗo e cumu. On Demba Ñalil biinooɗo ma o dañ ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe, ɓiɓɓe ɗiɗo, debbo e gorko. Ko noon kadi woori. E caggal nde o dañi kon ɗo ɓikkon ɗiɗon, kono wontaniimo nollere, nde tawnoo won kene ñaniiɗo ɓiɗɗo, nde ari nde yiyaani, woppa tiggu kecco mo wumtaani. Won keewɗo ɓesngu nafoore woodaani, o wuura wondu ɓesngu nafaani, o wonda e mette e leemo jibinaani. Kanko laamɗo biyeteeɗo Nalla, caggal nde o dañi oɗo ɓiɗɗo biyeteeɗo Nalla Tokosel, o inniri ɗum Nalla Tokosel. Caggal nganndanɗaa hoore maaɗa nde o yaade Nalla Tokosel, ɓe ngari haa nder ladde, henndu heɓtiiɓe toon. Nalla ne waɗɗino e ngaari, Nalla Tokosel majjiri ɓe. Nalla Tokosel hocca, nawa leydi ngondi, wattoya toon maccuɗo. Sikke alaa, wattoya toon maccuɗo, wuuri toon, hawo dañi kadi nganndanɗaa hoore maaɗa kanko Nalla, o dañi kadi ɓinngel dewel gonngel, omo wiya ɗum Sikkaaka. Kanko Nalla, haa jooni Nalla mawɗo, o dañci ɓinngel dewel tokosel, ɓinngel dewel ene wiyee Sikkaaka. O jibinini ɗum koye oɗo henna biyeteeɗo Njabel, walla mbiyen Keccel. Ko oon Mammel, oon ngannduɗaa hoore maaɗa Nalla Tokosel, woni jooɓiiɗo fittaandu bammum e jeewte men jawtuɗe, tawi kadi hay gooto e maɓɓe anndaano goɗɗo o. En ngariino heen haa e maayde makko kanko Nalla, nde baabiraaɗo o, kanko baabiraaɗo Nalla mawɗo, nde o wara. En ngariino heen haa nde Njabel ƴettiri laamu ngu, ƴetti laamu ngu, watti nganndanɗaa hoore maaɗa waɗde njilluuji e nder leydi he, haa yii toon suka gorko gooto, suka gorko gooto ene wiyee Kaala. E hakke muɗum noon ƴettatnoode Kaala tan fawa e walaba muɗum, kala nde datti, nde itti kaaɗo Kaala e walaba mum, ko tawat ene daɗi, ene liggoyo. O yii o no teskii ɗum, kanko Njabel, oon arde konu makko, oon arde ngannduɗaa hoore maaɗa e yimɓe makko, haa o yiɗi ɗum, haa o yiɗi humaneede e mum, ndeke ko oɗon Nalla Tokosel ɓiyiiko majjunooɗo woni ɗoon. Ñande o anndata ko oɗon Nalla Tokosel woni ɗoon, tawa mo yaakori humaneede e muɗum, ko ñande heen tigi taƴamɓeral jaggi mo, o maayi kanko ne, kanko oɗo henna Njabel. Goram ko noon de woni kadi, njurum jokki. Caggal ɗum, eɗen nganndi oɗo henna banndiraaɗo debbo, nde caggal nde baabiraaɗo o maayi, Nalla Tokosel ngannduɗaa hoore maaɗa arti, e banndiraaɗo debbo hankadi ni, oɗo henna Tokosel, sikkaaka wonti e bellanteeje muɗum aduna. Eɗen nganndi oɗo henna Mammel, oɗo henna njaafoɗon, oɗo henna Nalla Tokosel hankadi ne rokkitaama lefol laamu ngol. E kala renndo ngo o watti hankadi ne kanko Nalla Tokosel tuugnaade e diine, e teddinde seernaaɓe, e anndude mo kala renndo ngo ngannduɗaa ngo tonngaaki e diine, wonata ko renndo ngo ngannduɗaa majjungo, wumngo, membotoongo, te wonaa kadi yiitoowo. O wonaa nde o felliti kanko ngannduɗaa hoore maaɗa, no wiyatnoo Nalla Tokosel, so wonaa nde o felliti jebbilanaade diine nde, ngam ko majjirti, ko mbajjiri tan woni laamɗo haa cee. Ko mbajjiri tan, kanko Nalla Tokosel, omo gooŋɗini ko mbajjiri tan woni laamɗo haa cee. Tumarakkaagal makko ngal, kanko Nalla Tokosel, ngal o wondi ngal, addani mo ɗum ko jebbilanaade diine Lislaam. Addani mo ɗum ko jebbilanaade diine Lislaam. Ko ɗum saabi o yamiri hilifaaɓe laamu ngu makko ɓe fof yo liggoto e seernaaɓe jannginooɓe Qur'aana e ndii ɗoo leydi, ngam lelnude leydi, lelnande leydi ndi sarɗiyeeji jaaduɗi e diine Lislaam. Nalla Tokosel ko laamɗo mo hulaaka, kono kadi ko laamɗo teddinaaɗo, kormaaɗo ngam hoybude laamu. Ɗoon woni ɗo Pulaar wiyata, hay suuseede yiɗee ɓuri huleede añee, welde ñaamee ɓuri haɗde woppe. Ko ɗoon tigi woni ɗo ngoppirnoɗen yeewtere meɗen yawtunde. Jooni noon, njokken. Sikke alaa, nde Nalla Tokosel yehi haa dañi duuɓi seeɗa. Nde o laami duuɓi, nde laamu makko ngu yehi haa dañi duuɓi seeɗa, tawi ngannduɗaa hoore maaɗa o heewi tokaraaɓe e leydi he. Leydi ndi kala hankadi ne wonti tokaraaɓe Nalla Tokosel. Alaa ko saabii ɗum noon so wonaa korsa e njeeɓoor mawɗo mo yeeɓetee e ndii ɗoo leydi no diidorinoo kanko oɗo henna Nalla Tokosel. Sikkaaka banndum debbo Nalla Tokosel ronki waawdude e banndum gorko. Oon yiɗaa mettinde ɓernde makko kanko banndiraaɗo debbo o. Kono nii no sikkaaka yiɗiri wuurdude, Nalla Tokosel suɓaaki ɗum. Yaadaani e ɗam ɗo nguurndam. Haa ko ɗum saabii sikkaaka ɓuri heedde ko to cuuɗi maama en, maamum en. Ko toon ɓuri heedde kanko sikkaaka. Nde tawnoo o ronki nganndanɗaa hoore maaɗa waawdude e Nalla Tokosel. Kono korsa Nalla Tokosel e makko, korsa Nalla Tokosel e oɗo banndiraaɗo debbo goram, kala sahaa omo ƴeewoya maamiraaɗo o, omo ƴeewoya maam maɓɓe no woori, ngam ƴeewde no bandiiko debbo o wuurdi, no woori. O yaha salminoyde maamiraaɗo o, kono noon ngoƴa makko tan goram woni koye banndiraaɗo debbo. Nde tawnoo korsa banndiraaɗo debbo e bandum gorko, banndiraaɗo gorko e bandum debbo, ko korsa mawko njurminii ko woni ɗoon. Ene foti moƴƴineede, ene foti yoonneede, ene foti sinkeede e haaldeede e waawdeede. Si Kaaka fuɗɗiima sonngaade, natti hejje e juuɗe maamiraaɓe muɗum. Natti hejje ɗoon kanko Sikkaaka. O natti hankadin wonde curiiɗo. Suka debbo o ine waɗa ɗum ɗanle ɗe ngannduɗaa e njilluuji bellanteeje balɗe keewɗe, tawa maamiraaɓe ɓe nganndaa ni holto yaari e ndii ɗoo leydi. Taw maamiraaɓe ɓe nganndaa ni holto yaari e ndii ɗoo leydi. Kanko oɗo henna Sikkaaka. Sikkaaka yontaama, dariima e naange e hoore muɗum. Naalankooɓe leydi ndi fof ine njima mo, ene njima Sikkaaka. Gooto heen fof hettani mo, fentani mo jimɗi, ine yima mo. Fittaandu makko ene ɓeydoo tan bewde kanko oɗo suka debbo, ko moƴƴaani e debbo ko. Nde tawnoo fittaandu bewneede wonaa debbo tan ni, fittaandu so tawii bewnaama tan, ene heewi nganndanɗaa hoore maaɗa wontude lor e joomum. Ko noon oɗo suka debbo woori. Ina yiiloo e leydi ndi, ina hokkee jawɗeele ngam wonde ɗum ɓii laamɗo. Ɗeen jawɗeele ndiga ko sokli heen kanko Sikkaaka o, so wonaa tan welnere e yeende ñeeñɓe makko, e yeende nganndanɗaa hoore maaɗa ñamakala en. Ɗum tan wonani mo heen. Njeenaaje pakitɗe, ko noon Sikkaaka woori haa ɗanle muɗum mbatti nganndanɗaa hoore maaɗa yaltude leydi ndi. Innde Sikkaaka lolli e leyɗeele catiiɗe ɗoon ɗe fof. Sikkaaka rafaama. Sikkaaka noon goram o rafa. O rafaama, rafi muusɗo no feewi e nder ngal ɗo ɗanngal. Ɗanngal makko battindiingal ngal, o rafaama heen rafi muusɗo kanko oɗo ɓiɗɗo debbo. Ɓii laamɗo o, so tawii dariima tan, ko jiilol liɓata ɗum. So dariima tan, o yiilete kanko Sikkaaka. Eey. Ɗum kala to nani noon hankadi ne cafroowo, o yejjiti, o yahat, o yettoo ɗum, o yettoo oon, omo ƴeewa safaara. Kono o fiɓi ko hootata so wonaa nde o selli, kanko oɗo ɓiɗɗo debbo. O nani safrooɓe ŋana to leyɗeele goɗɗuɗe, ko nii woni o felliti yahde toon, kanko oɗo ɓiɗɗo debbo. Kono alaa mo anndi, alaa mo yahde e ndii ɗo leydi. Nde o safroyi to leyɗeele goɗɗuɗe, to leyɗeele goɗɗuɗe to, o yehi o safroyi toon, o dañi toon noon jam. O seerti e rafi o, rafi mo wondunoo o, o seerti heen haa laaɓi. Kono o jooɗii e galle njaatige makko ngam o fiɓi ko heddaade toon. O fiɓaani hootde. O jooɗiima e galle njaatige makko, o fiɓi ko heddaade toon, o fiɓaani hootde. Sikkaaka ina anndi banum gorko o yiɗaa cangarte, ko ɗum saabi o huli hootde. Hay so tawi ngannduɗaa hoore maaɗa bellanteeje ɗe, ɗe o wondunoo ɗe, ngiwii e makko. Bewɗo Njabel fellitii ferde hankadi ne, oɗo ɓiɗɗo debbo, o fellitii ferde. Wuura e tumarankaagal. Nii woni o heddii ngannduɗaa e galle njaatigi makko he, caggal nde o seerti e ñaw ngu. O wondunoo, caggal nde o seerti e nguɗo ñaw, ngu wondunoo ngu, o felliti heddaade toon. Gorko gooto yii mo, yiɗi mo, ɗaɓɓiri mo dewgal. Sikkaaka resaama e ndii ɗo leydi. O resaama e leydi ndi o anndaaka. Wonaa debbo ladde, o woni debbo ladde. Ko aada, so tawii debbo resaama, jooɗiima, ko juuti, reedu feeñaani e muɗum tan, gorko dillat. Wona e miijaade holko haɗi debbo muɗum o sowaade. Wona e yahde to safrooɓe ngam ƴeewande ɗum joom, ƴeewande joom suudu mum e lekki ndokkoowi ngannduɗaa ɓesngu. Subaka gooto noon, Sikkaaka fini woni e moomaade leɗɗe e lekki joom galle mum addannoo ɗum ki. O ɓoorti noon haa o laaɓi kanko Sikkaako. Hono no oon wiirunoo mo ni, no ceerno o walla joom lekki o no wiirunoo mo ni, o ɓoori haa laaɓi, o woni e moomaade kiiɗo lekki. Gorko o ko julanke, huudoto law dawa e njeeygu mum. Huudoto law woni roƴat law dawa e njeeygu mum. Ɗo Sikkaako woni e moomaade lekki muɗum ɗo tan, haa gorko o naati suudu ndu. E keñe tawi Sikkaaka ene ɓoli haa laaɓi. Gorko o wi mo, "Njaafoɗaa mi, ko mi jejjitɗo lohi am." Sikkaaka wi, "A hulɓinii kam ni." Gorko o yalti e keñe. Gorko o yalti e keñe. Gorko o yalti e keñe, jokki e golle mum. Nguun ñalngu noon, Sikkaaka ñalli tan goram ko miijaade banum gorko o. E simmitaade e woyde tumarankaagal. Ɗum tan o ñaldi, kanko Sikkaaka. Jamma nde gorko o arti, ɓe kirti haa ɓe ngasni. Sikkaaka wi gorko o, "Hannde dey, deede, mboɗo yiɗi njeewten." Gorko o ne heɓɓiti wi mo, "Hade maaɗa haalde tawo, fat mi naamno ma, mi yii e maaɗa batte ñawannde, ñawannde mawnde e wooñoldu. Ko ɗum cafrotonoɗaa?" Sikkaaka wi mo, "Alaa, wonaa ɗum kay. Ɗum ɗo ko gila mboɗo famɗi, mi teskaaki ɗum ni boom. Te naamndal maaɗa ɗesi ɓadaade miijo am ngo. Eey, ɗeɓi ɓadaade, naamndal maa ngal ɗeɓi ɓadaade miijo am ngo. Ñaldumi, miijo ngo ñaldumi ngo, ngal ɗo naamndal ene ɓadii ɗum no feewi." Sikkaaka ñalli ko miijaade banum gorko o e jaati to jeyaa to. Nde Sikkaaka haalani gorko o mum o gaañande, nde o haalani gorko makko o gaañande mum nde tan, gaañande sellunde nde gorko o yiino subaka nde, nde o haali ɗum nde tan, no arde e makko, on woni e saɓɓitaade gorko o. O wi mo, "Baɗɗo ma ni o, holno wiyetenoo?" Sikkaaka wi, "Mi teskaaki mo, kono ɓe mbi ko Buubu o wiyetenoo. Omo horsini kam, omo horsinnoo kam no feewi." Tan Buubu heɓɓiri, gorko o heɓɓiri, wi ko miin woni oon Buubu. Tan gorko o heɓɓiti wi mo, "Ko miin woni Buubu." Kamɓe ɗiɗo kala, ɓe giddiri noon. Ɓe nguumi, ɓe njooɗi, Sikkaaka anndiri mo ko Hamañ Ñebbe. Ndeen innde Buubu noddirtee e leydi ndi, sabu wonde mo jeeyoowo ñebbe nde o ari e leydi ndi he. Nde o ari e ndi ɗo leydi, kanko Buubu, ɓe noddirta mo ko Hamañ Ñebbe, nde tawnoo ko jeeyannooɗo ñebbe. Nde ɓe ngummi, ɓe njooɗi kamɓe ɗiɗo kala. Ɓe mbarñi ceweej, ɓanndu Sikkaaka ndu ene siñña tan, ene gergerka. Ene siñña tan, ene gergerta no feewi, haa fakiti goram. O wi Buubu, "Mbele njiɗnoɗaa ko warde mi?" Buubu wi mo, "Eey. So tawi ko goonga, njiɗnoomi ko warde ma." Sikkaaka wi tan. Buubu haalani Sikkaaka noon ko almudel Ceerno Siidi haalatnoo ɗum ko. Eɗen nganndi e jeewte meɗen jawtuɗe, almudel meeɗi arde e galle he, ndaari Buubu, ndaari, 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 ndaari Buubu haa juuti. Buubu naamndi holko ɗum woni. O wi oɗo gorko warata mo ko wilwilndu. Almudel ngel wi mo noon. Kadi ma o res debbo gooto. Debbo o ko ɓii laamɗo. Kadi debbo o ko ma worɓe 100 leldo e muɗum haa ngasna nde o resta debbo o. O sifani Buubu, o sifani Buubu haa Buubu anndi ko Sikkaaka o haalata. On sahaa, Sikkaaka ene horsini Buubu haa ɓurti. Buubu ɗacci haa Sikkaaka, teyde Sikkaaka, yowi Sikkaaka laɓi e reedu. Ɗum woni gaañande nde gorko o haalatnoo naane nde. Jooni noon, nde o haalani mo, o wi mo, almuudo o ko haalnoo ko, o wi Buubu haalani Sikkaaka ko almudel Ceerno Siidi haalatnoo ɗum ko fof. Buubu wi, mi anndaa so tawii ko wiinoo e maaɗa ko fof woni, so ko miin kam, mi fuɗɗiima yiide, ngam laɓi ki piinomaami ki. Ngam laɓi ki piinomaami ki waraani ma. Te duuɓi poɗɗi nii mboɗo dogi, kono mi anniyaaki ñiiɓde. Mi anniyanooki ñiiɓde ɗo, haa ko ɗum saabi mi yaawaani resde. Mbajjiri ittu ma toon, addu ma ɗo, haa gaay, dewgal wona hakkunde men. Te kadi sikkaaka maɓɓi tan kadi, te kadi sikkaaka maɓɓi e makko. Maɓɓi e Buubu woni e woyde goram. Buubu ene waajoo mo. Sikkaaka haalani Buubu noon no wuurdunoo ni fof. Haa rafi heɓi ɗum, ko nde o yalti e cangarte he, o felliti jaɓde reseede, tawi o leldiima e yimɓe 100, kanko ɓiɗɗo debbo. On jamma ɓe ɗaanaaki. Ɓe mbaaldi ko yeewtude e habrondirde no ñande heen ɓe meeɗi yiindirde ni. Ellee ko ñande heen ɓe nganndondiri. Sikkaaka haalani Buubu maayde baaba mum e gartugol Nalla Tokosel, kañum e maayde neene mum. Buubu hersi goram, woni e miijaade, ndeke so tawii mi waɗaano ɗee ɗoo golle kala, ɗee ɗoo golle bonɗe, Nalla yaltataano ene abboomi haa hawra e afo mum, annda ɗum, ɓe kaɓa haa oon wara ɗum. Buubu woni e miijaade ɗum ɗoon. O wii, Mammel ena wiyatnoo aduna ko ngaska jamma. Buubu naamndii holto Mammel woni. Gertooɗe ene njogga, eɓe ndenndina kaake maɓɓe, ngam ko ɓe fellitɓe, eɓe tiindii tufnde. Ko ɓe fellitɓe yahde, eɓe tiindii tufnde, kamɓe ɗiɗi fof. Ko ɓe fellitɓe hankadi goram yahde. Haa ɓe cooynii noon laana ina joofa, yimɓe ina telloo e makka. Buubu wii, "Yaɓɓit, yaɓɓit, gila laana ka haylitaade, mbele eka nawora en. Yaɓɓit," o woni e wiide noon, oɗo Sikkaaka. O wii mo, "Yaɓɓit, mbele ko laana ka nawora en." To Buubu ardii ɗo, omo ardii Sikkaaka, omo heñoo. Sikkaaka ene rewa e makko. Ɗoon tan Buubu wii mo, "Nduƴƴo, nduƴƴo." Nduƴƴo noon firti ko daro. Anndu ɗum ɗoon jooni koye pinal meɗen jeeno. So eɗen njaada jamma ene niɓɓiɗi walla e ko nanndi heen, so tawii miin mi yiɗi daraade, so mi wii nduƴƴo tan, oɗon wonɓe caggal am ɓe fof on daro. Gilon nduƴƴaade e am. Ɗum koye pinal tigi rigi, tigi rigi jeyaa, sabu won ko haalata. Jooni noon Buubu wii mo, "Nduƴƴo, daro." O darii. O wii, "Won ko ƴorɓii kam ɗo, won ko yuwi kam ɗo e koyngal." O ƴukki, omo itta, o tawi ko wilwilndu maayndu. O yaɓɓi ɗoon. O yaɓɓi ƴiyel muɗum, yuwi mo, yuwi mo ngannduɗaa hoore maaɗa e koyngal. O fokkiti, omo yaha, o yaɓɓi taabi tati tan, yuwande nde jaggi mo. O ronki ngannduɗaa yahde, o yani. Sikkaaka ene woya, ene eeroyoo yimɓe e laana ka, yo ngar mballa ɗum, gorko muɗum nana maaya. Ay goram, ƴeew almudel Ceerno Siidi ngel haalaniino mo gila ko ɓooyi warata mo ko wilwilndu. Haalaniino mo, maw res debbo gooto, debbo o kadi ko ɓii laamɗo o, maw res ɗum, te caggal nde o resata ɗum ko ma worɓe 100 leldo e on debbo nde o resa ɗum. O felliti warde oɗon ɓiɗɗo debbo, gila ɗum ɗon fof aroyde. Kono hadis fulɓe ne wiya, mo loppi guuroowo wuurat. O fii on laɓi e wooñoldu, laɓi ki taƴi wooñoldu ndu, kono waraani ɗum. Ayi, ɗum ɗon fof waɗoyi haa arti, hawritoyi oɗo ɓiɗɗo debbo. Jooni wilwilndu yuwi mo, ƴiyal wilwilndu yuwi mo, wilwilndu maayndu. Ni woni ɗo ceerno, ɗo ɓe, ɗo ewnoto kanko Sikkaaka, ɗo he ewnoto wonɓe e laana ɓe tan. Ɓeen ne cooynii mo. Omo weesa juuɗe payi e makko ngam naamndaade mo, sabu ko ɓe hoɓɓe e oɗon diiwaan. Nde ɓe njetti, ko kamɓe ngadii heɓtinde Sikkaaka. Ko Nalla Tokosel e hoore mum e Mammel ngondi e worɓe ɗiɗo woɗɓe, eɓe ngari abbaade Sikkaaka. Ɓe ndewi laagnude haa woodi ngannduɗaa to ɓe mbiya sikkaaka ko horafa. Ɓe mbiya sikkaaka ko horafanoo. Yehi safroyaade ndiin leydi. Nalla Tokosel ko kecco ɓernde goram. Nde o yii banndiiko debbo o tan no waylorii ni e tumarankaagal waɗi ɗum, no tumarankaagal waɗi ɗum ni tan, o ronki jaggude woondu makko kanko oɗo heen Nalla Tokosel goram. O woyi, o woyi no feewi. Nde sikkaaka heɓtini ɓe nde tan, woni kañum ne woyde. Wi Buubu, wi Baaba Mammel, kanko sikkaaka. O wi Baaba Mammel, Buubu nani. Buubu nani. Mammel hippi e Buubu, ina nodda mbajjiri. Nalla Tokosel maɓɓi e banndum debbo, ene woya. Nalla Tokosel ene faayno, ene faayno no nanirno rafi oɗo heen banndiraaɗo debbo ni, omo faayno no feewi, no feewi, no feewi. Eey, wondiiɓe maɓɓe ɗiɗo ɓe ndondi Buubu, ngannduɗaa paari ɗum to laana to. Ɓe ndondi Buubu, ɓe paani Buubu to laana to. Ɓe ndondi mo Buubu. Ɓe ndondi mo Buubu, ɓe paandi ɗum, ɓe paani ɗum to laana to. Kamɓe wondiiɓe makko ɓe. Ɓe ndondi mo Buubu, njaafoɗon, ɓe paani ɗum to laana to. Ɓe ndewi heen, eɓe njaha. Heddiiɓe ɓe ndewe Mammel. Mammel wi, alaa fof ko ɓuri oɗo subaka yurminaade goram. Nde ɓe njoli e laana ka ngam hootde, Nalla Tokosel woni e lemaade saraaji maayo ngo, leɗɗe mawɗe, gawduule cukkuɗe ene catii ɗum, ene catii bannge, baŋ yo baŋ, bannge worgo, ciibe toowɗe ene ɗoon e ŋoral ngal. Mutumaaji e kulle goɗɗe ene maggo. Naange ene feeña funnaange, mboɗirka naange ka, mboɗirka ka ene wojjini, ene wojjini no feewi. To sooynotooɓe to, to sooynotoo to ɓuri woɗɗude naange fuɗoowe. Kanko oɗo, no wiyeteno, kanko oɗo henna Nalla. To sooynotoo to ɓuri woɗɗude e wojjude naange fuɗoowe. Way kono ko maayo he ngeɗo naange suppitii ni. Laana ka noon goram ene moyla kenal ɓuuɓkal, belnowal fittaandu, peernowal ɓernde ene moyla. Kono kaal kenal tawaani ɗoon ngannduɗaa fittaandu Buubu goram. Buubu joofi, laana jokki. Goram Buubu joofi, kono laana jokki. Ene wayno deftere meɗen ko ɗo haaɗi. Sikke alaa, nde ɗo deftere won ko jannginta en no feewi. Teeŋti noon to bannge heñanaade ɓesngu. Teeŋti e bannge heñanaade heppande ɓiɗɗo e geɗe bayɗe hono noon. So tawii jeyɗo o ñaawi, hoddira hawre hojomaaji, ma en ngartu ɗo henna yontere faande. So tawii en dañii fartaŋŋe, ma en ngaddu ɗo henna joom deftere, Ngaska Jamma Abdullahi Sarr, woni Yaya Sarr, mbadden e makko ɗo yeewtere, ɗo e haalirde Añam Ɓamtu Pulaagu Añam Yereyaaɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, on ñaagaama yaafuya gila puɗɗiɗen faade jooni, so tawii waɗii pergitte to bannge taro, to bannge haala, e kala fannu, kala heen ɗo waɗi pergitte, on ñaagaama yaafuya. Ko mbaawɗen heen oñcude en, bisimilla mon, eɗen njiɗi oñceede kala sahaa, so a waɗirii ni ɓuri, so wayiino ni ɓuranno, e geɗe bayɗe hono noon. Ɗum noon, heɗiyankooɓe tedduɓe, toon to haalirde Añam Ɓamtu Pulaagu Añam Yereyaaɓe, haa toon to senngo Facebook, haa toon to senngo YouTube, kala to mbaawɗen hetteede daande meɗen nde, on mbiyaama keɗki malaaki, on ñaagaama yaafuya. Yo Joomiraaɗo hokku en kadi taweede ko arata, ya Rabbal Alamin. O ga bannge ko giɗo mooɗon Laamtoor Sal Abdul Tuksel, bannge keddiiɗe ɗe ko Aissata Diallo debbo ngenndi, kam e Aminata Siré Basum. Ɗum noon on njaaraama haalirde Añam, yo jam Geno waal mbaalen e nder heen. En ndokkondiri aadi kadi haa ñande wonde so tawii jeyɗo o ñaawi.